يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل الله تجيتكو أبرني daha tagaka honoma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay Bataake bindaɗo mawbaare 11 seeɗto hitande ujunade 23 ɓattakuji men fayti koye andude annabaaɓe men en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari anduɓe men andinɓe o diine l'islam belɗo mo cuɓiɗen en duwanima khalifaɓe men aada tambaniɓe men conce men pine men taaridi men maridi men beele mbasen wostede musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe taweteɓe joklina e windere kala Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée ha e diaspora kala jambalɗon rendoji meɗen en jetti joomi men en garti hande nogas lewru korka gam jokkude hande tarihaji men annabaaɓe eɗen gone tariha meɗen annabi Moussa inchallah hade min yettade tarihaji men min dokka mon docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum e leɗɗe ɗe jomiraɗo funni ha heeɓi en ko laaɓi rutti waɗi wittoji mum ko fate banggue yoga e ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ha heeɓi humpito ɗeɗo henna leɗɗe ɗe cafra ɗiɗo henna ñabbuli ko wayno fibron kiis mem hémorroïde gonɗo nder jalto bowal kala asma nonne kadi diabète ɗojjo duumigo koyɗe musoje keeceji musoje koye musoje cimmiɗo huuɗo bonko hanate ƴiƴam muɗum donkuɗo ɓesnude caɗele gorago docteur Djiby Sow ne safra prostate e gueɗe kewɗe kala on docteur Djiby Sow hande taweteɗo to Kidira giwɗo to Dakar kiidere noon waɗɗani keero leydi Mali base makko ɗacci ɗum to Dakar base makko ne to Nouakchott woni toon ko makki ɓan miñi ko base makko ne tawi to Dakar leegal ne wiye Kermassar saari ha to Auchan waɗɗani are juma o tali keso pul nanɗon ceerno li ko ɗon tawete sa yiiɗi jokkodirde e docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla so tawi ko base makko gonɗo Dakar jokkodirta koye ceerno li to Kermassar waɗɗani Auchan are juma o tali keso pul nanɗon mbatta ko 76 181 00 91 docteur Djiby Sow ene sifti noon ɓoyata ma yaha toon to Nouakchott leydi Mauritanie musidɓe tedduɓe eɗen jokka jewte men tarihaji men annabi Moussa ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr mon dulumaji ha to Wudduru ha to Tiggere kala to karallagal to ko musidɗo mon Seydou Abouba muluk Seyba gorgol dande welde ñuñore nde ko musidɗo mon
ceerno ousmane ly gorko mo dumga koɗo men jewtanowo en tarihaji belɗi cafɗi natoji e nder haqqillaji men jooɗo e gandiji men ko ceerno khalidou abdoullahi sy gorko mo soringo. ceerno khalidou bisimilla maɗa. assalamu aleykum wa rahmatullah. Qur'ana dawngam borodo winde tawreta min jil zabura limata Qur'ana dawngam borodo winde. Waaleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Seydi Sarr mi salminima, min namdima saɗa selli saɗa hisi. Gayno ko jam tan woni ga. En jetti Allah kadi Allah moƴƴo moƴƴanɗo en kadi wawde artude jottade ɗo e oɗo kadi ñalawma hande, wawde jokkude golle ɗe gownoɗen wadde e ñande kala. Mi salmitimama e salminama ngo calminɗami ngo. Caggal ɗum kadi en gardini e calminali ɗi calminten ɗi jinnaɓe men woɗɓe ɓe ganduɗa ko kañumen goni sababu wodede men e oɗo aduna. Caggal ɗum kadi en duwanimaɓe e judde balɗe moƴƴude battene wurɓe ɓe so tawi ko yaaɓe ɓe en ñaguima Allah yo Allah hebbin e mabɓe yurmede mum. Caggal ɗum en calmini ceerno men guiɗo men sehil men jinnaɗo men moƴƴo mo Allah moƴƴini dariɗo e lawol Allah e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, ceerno mahmoudou alhaji ceerno mahmoudou belli mbayi ɗo soringo ɗo. En gari ha galle makko en calminimo en juurimomo en ñaguima Allah nde Allah junnare balɗe moƴƴine battane yo Allah lowmo cellal ha heewa, yo Allah barkin ɓesgu ngu, Allah hokkamo ñamde barke ko juuti barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. Seydi Sarr mi salminima, mi salmini bandiraɓe worɓe kala, mi salmini bandiraɓe rewɓe kala, hay goto en goppani. En ñaguima Allah kala ɗo julɗo ɗo woni yo Allah moƴƴan ɗum. ɗum noon konngol arti e ma jokken golle Seydi Sarr. ceerno khalidou abdoullahi sy bandiraɓe kala ene calmito en, eɗen calminaɓe, eɗen duwonoɓe, eɗen ñaguiɓe duwaw. ceerno khalidou gonɗen koye annabi moussa joom golwole mawɗe payodinde. ɗaccirɗen hanki ko o garwinowo ari garwindemo so gorel cuura kam. ceerno khalidou bisimilla. eyyi mi weltanimama no fewi Seydi Sarr. Alhamdulillah, kanko annabi Moussa ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui kannuɗen nde nene makko yonti dañde ɓiɗɗo to banggue ngati were. Eyyi konguɗi ɗiɗi gaari hen wiyama ko kanko tan yummiraɗo o tan e mawnum annabi Moussa ene wiye Mariyamu ko ɓe tan gonno ɗon. Won konngol gongol wi ala debbo goto garwinimo, eyyi debbo goɗɗo garwinimo, ngol konngol kadi ari ala no sifori foof Allah waɗi e hoddiro mum o garwi kanko yummum annabi Moussa. debbo o ari garwinimo ɗo debbo o garwintamo ɗo yummum annabi Moussa ñaguima debbo o so tawi Allah waɗi jibini woni gorel yo tinno yo suud woto haalan hay goto. E on ɗon saaha nde o garwi o jibini woni gorko e hoddiroje Allah, Allah ƴetti annore weddi annabi Moussa, annore nde naati e on ɗon debbo garwinnoɗo mo. On ɗon debbo o wi min de mi garwini rewɓe hewɓe kala hen jibinnoɗo gorko mi haalti, kono noon oɗo jibinaɗo ɗo o mi wawa haltude, guel ɗo cukalel mbeɗa yiɗi ɗum no fewi. ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o wi Moussa ko min weddi e ma gilli gummiɗe e yam ha woni sababu kala jiiɗomo yidma. eyyi hay neɗɗo mo ganduɗa ko jasɗo ɓurɗo jasde, gañƴo ko gonɗa ko kala gonnoɗo ɗum o daranimo ɗum yidde warde ɗum walla waylude ɗum, an o yiɗima woni Firawna. kala joguinoɗo jikku mo joguiɗa o ɓe kawrata o warat ɗum walla doga, an a joguimo on jikku kono o yiɗima, nehiɗa ko e koyɗe makko. joni noon e hoddiroje Allah ɗin ɗon gilli duufi e debbo o yalti suuɗi, kono noon e hoddiroje Allah kamɓe police ji ɗi yimɓe Firawna ɓe
ɓe kolkisima ɓe ngari ƴewde mo ɓe tini e jande mabɓe ɗe ɓe eji eyyi ɓe jeehi waɗoyde witto ɓe naata e galleji ɓe jalta ɓe ngari ɗon ɓe ngari ɓe naati galle annabi Moussa en ɗo ala foof ɗo ɓe ƴeewani ɗoɓe bittani ngam ƴewde mbete ɗon e waɗi ko jibina walla ala ko jibina kono noon mawnum annabi Moussa biyeteɗo Mariame o soyniɓe ɓe ngara damal galle taw noon annabi Moussa jibinama ene woni keccel o ari o haalni yumma o aha ƴeewoɓe so tawi ɓiɗɗo jibinama ɓe aɓene ngara mi yi aɓe naata e galle men omo joguino fuur mburu nde wonde kamɓe goto fof ne jogui fuur mum mburu ko kañum fiyanto hoore mum mburu on saaha ko mburu gawri ɓe kewi fiide o ƴetti on ɗon annabi Moussa o weddi ɗum e fuur mburu he eyyi seydi Sa konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdoullahi Sy aɗa andi so rewi lawol galle foof ene foti wadde fuur mburu no galle foof waɗiri cuisine ɗo defete ni defirka ɗo defete ɗo galle foof ne foti wadde fuur mburu yimɓe guiwa e ngamela kala subaka ɓe jiiɓa farine mabɓe ɓe piyanaɓe mburuji ne kewi sifaji eɗen jogui naye ɓe mbawa ƴakkude mburu piyane mburu lerɓo seeɗa taw joomum mbawi ƴakkude taw ko mburuji kewɗi oɗon gandi mburuji ne gooti saabu andi so tawi ko wayno Maroc Égypte leyɗele arabe ɓe pop taw koye guure ladde he kala ɗo garɗa ne waɗi fuur no mbiɗani ne selli ko hunde lamde ceer nde taw neɗɗo koma toppito gurdam ceerno Khalidou haade men arde e annabi Moussa mi yiiɗi ɓenninɗo message seeɗa en kaali ɗo hen garwinowo woni sage-femme hanki eɗen joguino mamiraɓe men wonɓe galleji men pina tan nana kaari jibini ta gortinani mamiraɓe men ɓe ko yontaɓe ko labɓe koɓe yurmotoɓe ɓe gara ɓe garwina debbo ha jibina taw hay wayde wayani hay ottude ottani e ballal Allah subahana wa taala hande eɗen ñaagui ɓeɗo hen sage-femme uji wonɓe hôpital uji hay dispensaire uji tinnoɗe jaññe ɓerɗe mon ɗe so rewɓe gari e mon aɓe jibina tindaneɓe daaraneɓe momeɓe haaɓe jejjita mette mabɓe haaɓe jibina e dow jaam kono mbason hulɓindeɓe e ƴattadeɓe e yennudeɓe e haaldeɓe konguɗi mettuɗi bonɗi ɗeɗo gueɗe kala ene hôpitaux ji he ene dispensaire uji ɗum noon enen guure men ɗe gartiren mamiraɓe e nder hôpitaux ji meɗen walla nder dispensaire uji meɗen ɓe balla rewɓe men jibina jibingol moƴƴol a jarama ceerno Khalidou ɗoɗo garɗen ha o jibini annore mawde yalti ɓiɗɗo o suumi e fuure walla ala kala ko tina hen haydara eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol eyyi nde o nanna e jeygue nde beele jeygue gue sumanimo ala jeygue gue sumanimo kanko garminowo nde o yeehi tan ɓooyani police ji ɗi gaari ene jiilo police ji ɗi natata koye galleji tan ene bitta jeew so tawi ala jibinɗo eyyi kadi ɓe coynumomo kanko omo yalta e galle he kanko garminowo eɓe gandi oɗo ko garminowo kadi eɓe gandi oɗo ko Firawna heblimo hetinimo e rewɓe hewɓe eyyi omo ƴewto rewɓe hewɓe kanko on ɗon debbo garwinowo e kadi e wondude hen ko sehil yummum annabi Moussa joni noon ɓe jiimomo yalta e galle he kamɓene ɓe naati ɗon kisa nde ɓe natata taw mawnum annabi Moussa o biyeteɗo Mariamu o yi eɓe naata e galle he o dogi o haalni nene makko alda e hakkille e on ɗon saaha nanguimo waɗoyimo e nder fuur kono noon teyani hakkille koko yeehi nde wonde omo andi so tawi ɓe jiimo tan koɓe hirsoɓe on saaha o arti o jooɗi ndeɓe naati ɓe lamdi o wi ala nde wonnoon kanko sa yimo kanko yummum annabi Moussa a yiyata e makko batte jibinɗo Allah koko majjini foof ɓe jiili e nokkuji foof ɓe donki yiide omo wawno wayde nde o woni nder jeygol nde kanko annabi Moussa omo woni tigguyel ɓe ganda ɓiɗɗo nen ɗo kono Allah majjini omo wawno sumde foof ne wawno heeje hen kono noon fulɓe mbi mo mahani gaadi fusata ɗum so Allah wi neɗɗo yo wuur wuurat so Allah reni jeyaɗo mum ala ko neɗɗo goɗɗo wawi hen sar ɓe jeehi ɓe kooti nde ɓe kooti caggal ɗum o noddi mawnum annabi Moussa o namdi ɗum mbete a yiyani ɗo hen tigguyel meɗen o wi ala mi yiyani mi anda to mbaɗɗa guel ɓe hoddiro Allah ɓe jiili guel e nder galle he ɓe donki yiitude guel elle ko Allah wi yo guel dillu nder furto elle ko Allah wi yo guel dillu nder furto ɓe
ɓe ganda ngel toon oto ɓe tampude jiilaw tan ngel dille ngel wayno goyowel ni ɓe nani gaɗali maggel e on ɗon saaha ɓe gari ɓe jaltini ngel o tawi to wanno ngel ɗo ko fuur kadi ene huɓɓi jeygel e lew lewta kono ala ko sumi e maggel haydara ko kawis Allah Allah ne ene ɓeydo majjinde wajibɓe kadi ene ɓeydo wadde peeñƴi fodde ko yiiɗi wadde ko koko jogori wonde koko jogori laatade Seydi Sarr ko ni henne o yeehi kamɓe wajibɓe ɓe jeehi kanko o yiilima ɓinguel makko o ronki yirude kono caggal ɗum o tawi ndeke o waɗimo ko e nder fuur kono o tinani no waɗirimo toon taw omo wondi e kulol woto ɓingel makko warede Seydi Sarr konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle machallah ceerno Khalidou kawisaji Allah ko kawisaji mawɗi aɗa andi Allah subhanahu wa taala mo jarribo jeyaɓe makko e kala saaha enen en kawrani ɗiɗo hen kawisaji kono Allah addani men gande bawɗe hande ɗe tugnorɗen haɗi ɗo kawisaji garta e men hande jiiya debbo jibina joni joni ɓe tiro ɗum ha laaɓa joni joni ha wayno ɓesnade ni onon wonɓe Afrique central oɗon gandi jiiya joni joni debbo jibina joni joni e ñalawma yalta kikiɗe en yaahay bedda a andani o ko jibinɗo awa andu ni o jibini ɓe tiro ɗum ha laaɓa mbawi tirade kosam mum ɓe tiro ƴiƴam ɓesgu ha laaɓa ha wiye ceer ha wayno jibinani ni eɗen gandi ɗum ɗo henna ko gande ciggade ko ɓooyi Allah ni holla men hande beele eɗen ganda ko kawisaji gonɗo walla ala kono hande en gondaka ni hande so tawi ne haalte yarannoɓe koyɗe Makkatul Mukarrama mbaɗa hitande e lawol duuɓi ekkitade e lawol ha uma ha ɓurta kono hande ɓenne soɓe kalnama hande neɗɗo ne wawi ummade hande joni joni ɗo e Sénégal yaaha Arabie Saoudite wottoyo toon hirtoyo ga hen ɓe mbiyama ko wona gonga ko kawisaji mawɗi teno ko avion ngaji ne goodi jawɗi jet ne woodi ko wonno hanki ko pap Allah artiri hande mbadi kesam kesamago beele jaɓen Allah walla ala neɗɗo ɓullal haqqille mum tan anda ko Allah waɗa ɗum ceerno Khalid ɗum tagui mbimi noon ndeɗo yewtere nde jewten nde ko yewtere naftore rendogo kala so neɗɗo ayni haqqille mum ceerno Khalidou nden ɓe jiitimo to fuur ɓe jaltinimo o sumani no foti kanko annabi Moussa no foti dumuna o wonde nene makko haade makko nawede nder ndiyam Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mbiɗa joni noon nde o yiiɗi wadde nde Allah wimo noon nde holno waɗi haw dañi pañiyel e on ɗon saaha ey Seydi Sarr mi salminima mbiɗa no foti Moussa woni ɗon haade mum nawede jolnoyede e ndiyam Moussa neno makko muyninimo ko lebbi tati neno makko ne muyninamo e nder galle mum e hoddiro Allah ɓe donki tinde wonde neno makko jibini ɓinguel gorel nene muynina nden noon caggal o dañi lebbi tati e nder galle neno makko kanko annabi Moussa neno makko ne muyninamo neno makko huuli noon sabi Firawna ñande foof koko ɓeydi yimɓe yiilotoɓe ɓikkon goron eɓe jiiyaɓe kanko yummum annabi Moussa e mawnum annabi Moussa Mariyamu eɓe jiiya yimɓe yiilotoɓe ɓikkon goron kon ñande kala joni noon yettima nokku ɗo ganduɗa saɗa hoddi e yimɓe ñande foof ene birtuma sa renaki ene wawi wooda nde curtiɗa ɗo mumen o natti noon hoolade ɓerde makko huuli kanko yummum annabi Moussa o felliti ƴewande annabi Moussa feere holno waɗata hoddiro Allah subhanahu wa ta'ala omo woni e on ɗon goƴa kanko yummum annabi Moussa Allah weddi e ɓernde makko yo ya o ƴeewoya pañeyel Allah wahyimo eyi koye wahyu Allah wahyimo wimo yo ya o ƴeeya pañeyel ɗum ko Allah tan tellini e makko wahyu kanko yummum annabi Moussa ya ƴeewoyi pañeyel sa ƴeewi pañeyel mbaɗa hen oɗo beddoɗamo e nder tewru maayo eyyi sa ƴetti pañeyel ngel a nannimo hen ƴetta pañeyel ngel beddoɗa e tewru maayo ay maayo ngo ma weddoyomo e fongo ay fongo ɗo jogori daƴƴe ɗo ma nangumo ɗon gañam e gaño makko kono noon mi ƴetti gillam mi weddima e makko kala jiiɗomo koko yiɗatamo
woto suno noon an yummum annabi Moussa Allah wimo noon wonde omona serta e mamo yaha ala woto suno ɗum woto hul omona yaha hay hunde mematamo woto suno wonde o serta ma komi gartiromo ha ɗo kadi oɗo komi baɗomo koye nulaɓe o jeeya Allah wahyi oɗo wahyi yummum annabi Moussa yo watmo e pañeyel yo ƴettu pañeyel ngel o weddo e nder maayo pañeyel ngel ma ngel yah ngel nawa hoore maggel ayi ngel nawata ko hoore maggel banggue yiyande makko kono ko Allah waddi ngel koye maleykaji ko maleykaji nawi ngel ɗo pañeyel ngel ganduɗa ko e nder maggel annabi Moussa woni ko maleykaji Allah waddi e maggel nawi ngel ɗoɓi ngel ha tufde Firawna Allah haalni ɗum ɗo yummum annabi Moussa Seydi Sarr konngol arti e ma jokken golle alhaali annabi Moussa kadi ko koye gueɗe mawɗe jeeya inchallah ɗum noon Seydi Sarr mi tottituma konngol ceerno Khalid ɗum jangguinen ko heewi hay enen to gonɗen ɗo sa jaaɓi hettade hoorema tan ñande fof Allah ne longuinma Allah ñande fof ne longuina men wonko mbatta tan feewa ganda ko Allah longuinma yo wat wonko jogorɗa wadde ɗum moƴƴani Allah longuinma wata wat sa tiiɗi hoore na tan daña hen caɗele miijoɗa noon min mi waɗino ɓerɗe ɗiɗi saabu ko Allah wima wata wat neɗɗo foof ne foti hettade hoore mum seeɗa ceerno Khalidou ɗo kalɗa wonde Allah itti yidde mum waɗe annabi Moussa kala jiiɗo annabi Moussa yiɗat ɗum enenne en ñaguima Allah nden yidde yo saroy nder rendo ngo foof haɗuno kala wonta gilli enen foof gonen gilli ɓooli guila to dewle ɗe guila to galleji ɗi miñiraɓe mawniraɓe galleji ɗi foof gona yidde ha heewa gañko ronka dañde place e nder galleji ɗi ceerno Khalidou hankkadine Allah longuinimo ɗum nde Allah longuinimo hono waɗi hawo dañi ngel pañiyel gam lombude hen Moussa e nawde ɗum e nder tewrum ndiyam Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mbiɗa joni noon nde o yiiɗi wadde nde Allah wimo noon nde holno waɗi haw dañi pañiyel e on noon saaha o yeehi eɓe jogui nokku goto won pewnowo ɗon won mo ganduɗa ko menuisier e on ko ɗum liggoto o yetti noon o wi ɗum omo yiiɗi dañde pañiyel on noon ne fewni pañuji mawɗi e tokosi ene yeeya o wi on ɗon yo yeymo hen pañe goto on ɗon wimo ko mbatta pañe o wi mbaɗa jogui hen haaju o yeeya a haalat ko mbatta o añi fende noon kanko yummum annabi Moussa o wi mbeɗa jibini ɓiɗɗo gorko mbeɗa huuli oto warede ko kanko mbaɗanmi hen joni noon pewnannoɗo pañeji o on heɓɓiti wi yo ta jibinde ɓiɗɗo gorko fonno ko warede aɗa mofta on ɗon wi fadam ɗo mi ara on fokkiti yidde haalnoyde hirsoɓe sukaɓe ɓe ɓen no jogui nokku ɗo ganduɗa ɗo keeriɗo ɗo kirtata sukaɓe ɓe kanko oɗo pewnannoɗo pañeji o dogi o fayi toon o yetti o ŋaaɓi hunuko omo yiiɗi haalandeɓe Allah jaggi ɗemgal ngal o ronki haalde o woni e joofade to joforoɗo mawɗo hirsoɓe o wi o woni koye sabitade en piyemo ɓe nanguimo ɓe piimo ha o ɓakki o yalti ɓe tindirimo damal galle o yalti o yeehi ha nokku ɗo liggotoɗo kadi Allah ɗacciti ɗemgal ngal wona Allah ɗacciti ɗemgal ngal o rutti kadi o faati to yano to yidde haalnoyde ɓen wonde cukalel golel nen ga jibinade jogori moftoyede o yeehi o yetti omo yiiɗi haalandeɓe o ŋaaɓi hunuko Allah jaggi ɗemgal ngal Allah kadi jaggi guite ɗe ɗiɗiɗi fof jagga o woni e joofade ɓe nanguimo kadi ɓe piimo piggal musgal ɓe jaltinimo o yalti boowal omo yaha omo membo o yiyata o wawa haalde e nder hen e longuingol Allah longuinimo mami artiri guite ma mi artiri ɗemgal ma kono saɗa yiiɗi tabita aɗa wawi haalde aɗa wawi yiide a daƴƴat oɗo habaru makko mbasa haalande hay goto Allah e bawde muɗum longuini ɗum kanko suuka gorko on ɗon Allah waɗi noon Allah artiri jiiɗe makko Allah artiri ɗemgal makko kankone o huuli hankadin o deƴƴi kanko ko ɗum woni sababu gonɗingol makko oɗo Moussa e hoddiro Allah o yeehi o yeeyi yummum annabi Moussa pañe o yeeyi yummum annabi Moussa pañe o nangi pañe o yeehi waɗoyi hen annabi Moussa Seydi Sarr o fewnu ɗum ha feewi o sakki
e tekke o fawi hen annabi Moussa o fawi hen tekke goɗɗo o uddi pañiyel ngel o tindi maayo. Seydi Sarr konngol arti e ma jokken golle. yo Allah yimɓeɗe yumiraɓe moƴƴere. ceerno Khalid en ngala yumma ala lomto. Baba noon ne wawi jogade lomto, baba ne jogo lomto ñande foof, kono yumma ala lomto, hay goto ala lomtade yumma. est ce que ceerno Khalid ɗo yumma yahata ha serta e ɓiyum ne waɗa ɗum e ndiyam, andi wonti ɗaccal buduk badak. kadi wonko jangguinten ceerno Khalid, neɗɗo wona ko jiiɗa fof kaala, wona ko neɗɗo addema fof jaaha kaltoya. Allah yiiɗa ɗum, Allah yiiɗa kaltowo, Allah yiiɗa penowo, Allah yiiɗa kaltowo, Allah yiiɗa cuurtowo. ay oɗo yinno ko surtoyde, Allah waɗimo ni. o message holko saabi o are nder sarhuji, ko ha enen ganden Allah yiiɗa caktowo, wona ɗo joɗiɗa fof nana fof kaaloya, wona ko jiiɗa fof kaala, wonko poɗɗa haal, wonko toɗɗa kima, beele rendo men gone moƴƴe. ceerno Khalid oɗon gorko beele ko ɗum saabi o gonɗini Allah, holɗo wattindi hen ceerno Khalid Abdoulaye Sy? eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol. eyyi oɗo gorko mbiɗa bete ko ɗum addana ɗum gonɗinde, ko ɗum addana ɗum gonɗinde kanko oɗo gorko, ceebi o yi o waddama ɗeɗo gueɗe laabi ɗiɗi, to Allah hankadin longguinimo ɗo, wi so tawi mami artir guite maɗe e ɗemgal ma, kono saɗa yiiɗi jaam keddoɗa aɗa yiya aɗa wawi haalde, ko deƴƴa habaru ngel oɗo suka mo jiɗɗa weññude. ɗon tan o jaaɓi kankone Allah, o fukki o sujjani Allah, o noddi Allah e joomum tindinam e oɗo maccuɗoma moƴƴo. ɗum noon Allah tindinimo e Moussa, o gonɗini Moussa kanko oɗo gorko minusé. e on ɗon saaha noon yummum annabi Moussa nangi ngel ɗo bahanel, nawi ngel to ndiyam, o yetti maayo mango ngo, o ƴetti pañel ngel o weddi e nder ndiyam he. nde won noon Allah subhanahu wa taala winomo e qur'ana sa yejjitani, Allah wahinomo wi mi wahimama ya mi yamirima ya muynin ɓinguel ma ngel, kono so tawi a huloyimo nangumo beddodamo e nder ndiyam. kanko wadde kala ko waɗi ko e yamirore, o waɗi kanko yummum annabi Moussa, o weddima annabi Moussa e nder ndiyam. annabi Moussa maleykaji Allah neli ene gari dusdemo, omo yaha nder ndiyam, omo yaada e maleykaji. taw noon maleykaji ɗi ene wondi e mabɓe Jibrilu mo ganduɗa ko kañum hettina e kala jogorɗo nulede e oɗo aduna, ene wondi e mabɓe. Jibrilu adde peɗeli 5 hen feɗeli woturu ene muyninamo kosam, feɗeni wondu ndu ene yarnamo hen ndiyam, feɗeni wondu ndu ene yarnamo hen ko wiyeten juumiri, feɗeni wondu ndu ene yarnamo hen kala feɗeni no jogui ko Jibrilu yarnatamo e beele raɓɓiɗe. joni noon e hoddiroje Allah wone tarihaji gaddi annabi Moussa woni e nder ndem he ko balɗe 4. wone tarihaji gaddi ko balɗe 7. wone tarihaji gaddi ala ko balɗe 3 woni hen. won tarih biɗo ko ñande o dawi nde ko ñande o jofoyi e tufde Firawna, no sifori foof o joli e ndiyam he, omo yaada e maleykaji ina duusamo, kono noon neɗɗo goɗɗo wawa yide maleykaji ɗi. ɓe duusimo omo yaha ha o yetti tufde Firawna. so tawi jaaruɗen ko defte biide ko ñalawma goto, ha o yetti tufde Firawna. so tawi ko defte biide ko balɗe 3, ha o yetti o waɗi balɗe 3 o yetti. so tawi ko defte biide balɗe 7 o waɗi balɗe 7 o yetti. so tawi ko defte biide o waɗi balɗe 4. no sifori foof o waɗi ko fonno wadde e ndiyam he, o yettima e tufde Firawna. Seydi Sarr konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle. est ce que sukaɓe worɓe nan toon jokki hirsede jibinaɗo waɗama e pañe. eɗen gandi pañe kam sa weddima e ndiyam tan ko leggal, kañum heewi tan ko debbude, kono ala Allah wi muynin sa huuli weddamo e ndiyam, o gonɗini o jaaɓi o weddima e ndiyam. saabu eɗen gandi won gonannoɗo so gonɗinani Allah o watta ɗum. ɗum tagui neɗɗo sa yamirama hunde wat yamirore ko hunde moƴƴude,
kalde neɗɗo yamira hunde yo gollu yamirore neɗɗo moƴƴo ne yamirma hunde mbaɗa taw ko moƴƴere o yamirma hen neɗɗo Allah logguinamo wima wat mbaɗa jiiya hen nafoore ɗum ɗo so neɗɗo gonɗinani wawa jabde ɗum ɗo hen guitta pañe mbaɗa hen ɗiye beddoɗa e ndiyam ceerno Khalid o weddama e ndiyam omone yaaha omo yaada e ben peƴƴe kahidiɗe omo fayi tufde Firawna holno Firawna waɗi wadde e makko. eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mbiɗa o yettima tufde Firawna joni holno Firawna en ƴettirimo. eyyi ɗo won goɗɗum ko woni ɗo sibi Firawna haalanama cukalel jogorguel bonnude laamu mum ko e ɗum o woni omo rento hade nguel cukalel jibinede wona gurguel omo wara ha o wari fodde capanɗe jeeɗiɗi cukalel gorel jibinanogel e nden ɗon hitande. kono noon oɗo kam Allah waɗi suturu yummum woni reedu so wima hay goto tinani hay tagore Allah wotere tinani so wona caggal Allah ina laaɗu mum mawnum annabi Moussa o wona defte mbi ko on goto tini yummum jibini wona defte gaddi mawnum annabi Moussa o tini e ngarwinɗo nena makko o caggal ɓe hay goto e tagoje Allah tinani yummum annabi Moussa ko cowinoɗo. joni noon Firawna nane hebli yimɓe waroɓe nane continue warde kono noon ɓinguel gorel joofi e tufde makko woni annabi Moussa e kadi ko ɓuuri hawnade nde annabi Moussa jofata ɗon taw Firawna ene addana piliyanu mum ene jooɗi ene ari jaɓɓade oɗo annabi Moussa garowo. joni noon holko woni sababu omo jaɓɓo kanko Firawna annabi Moussa to woni tiggoyel ne wone nder pañeyel muɗum ene yalta e ndiyam holko woni sababu omo jaɓɓo ɗum kanko annabi Moussa. annabi Moussa ene jogui ɓinguel gotel e gurdam mum o jogui ɓinguel ngel ko dewel ɓinguel ngel sellani omo jogui wileɓe wawɓe gandal kono kala façon safara ɓe mbaɗi kala mbadi safara ɓe mbaɗi ɓe donki yo ɓinguel ngel sellu Seydi Sarr e nder hen wileɓe ɓe keeɓi haqiqa holko sellinta ngel ɗo cukalel gila noon duuɓi ene heddi ɓe mbimo ngel ɗo cukalel minen min mbawa sellinde ngel min kalanma ko sellintegel ko gueɗel gotel hitande naggam ma aroy ene heddino duuɓi e on ɗon saaha nde ɓe kalata ɗum de ɓe mbi e nder hitande he lewru maniru e nder lewru he ñalawma naggam e nder ñalawma he heure naggam ko nden cukalel ngel jofata ɗo e tufdema he ko pañ ma jofɗo ene waɗi ko wayno cukalel ni neɗɗo ay ngel noon cukalel sa ƴetti tutaɗe maggel a moomi e ɓiye o ko ɗum wonata sababu cellugol ɓiye oɗo ɓiɗɗo ne rafa rafi ala fo ɗo e nawani ɗum ala foof no waɗani ala foof mbadi safara mo no waɗani sababu nde yidde cukalel ngel sella kono o ronki ɓe mbimo ko hitande naggam jogori aroyde ma won ko yelte maayo he heure naggam e lewru naggam ñalawma naggam sa ƴetti tutade ngel cukalel a moomi e ɓiye o sellat ko ɗum woni sababu Firawna ƴetti yimɓe ɓe ganduɗa ene ndena nden ɗon hitande arore ɓen ala ko woni haaju mumen so wona windude ene heddi duuɓi naggam ene heddi lebbi naggam nde heddi balɗe nde ene heddi balɗe naggam ɓe mbiɗo o wino ko heure naggam nde ñalawma o ari ɓe kabri Firawna ñalawma o ko hande Firawna wi ɗum noon nawene kam to pliyan onon fof telloɗe jehen toon jaɓɓoɗen ko arata ko wiyande sellina ɓiyam ene jarnima hunde foof e on noon saaha ɓe telli ɓe jaɓɓoyi annabi Moussa ko ɗum woni sababu jaɓɓade ɓe annabi Moussa. Seydi Sarr konngol artema jokken golle. est ce que kawis Allah ƴeew tan hitande nde ɗo henna koyɗol Firawna ɗo e hitande kala ko jibina ɓiɗɗo gorko mbare kono kadi wonande ɓen laaroɓe laari hitande tel ma ɓiɗɗo yalto e ndiyam ko jet sababu ɓiye sellude eɗen gandi koyɗol Firawna e bargol sukaɓe e ɓen yiideɓe ɓiɗɗo ma aroyi ene weeyodir o wawata miijade bete ɗum ko ni hen way ko hunde hawnide musidɓe tedduɓe kadi kala mo yewi gandal firti ko joomum gandal mum woɗɗani saabu sa jangga Qur'ana
Allah ne haala heen e nder golwale Moussa ɓe golwale Firawna hakkude Moussa ɓen ɓe Firawna gollodiranno ko wayeɓe mawɓe ko yiyannoɓe birnide aɓe jeeyi ko arata aɓe jiiya ko arata no feewi kadi koɓe wileɓe mawɓe ɗum jeeyi sababu Firawna ene jeeya e wileɓe ɓurɓe mawnude nder wileɓe windere nde kala ceerno Khalidou ɓe gari ɗo tufnde ɗo holno ɓe jaɓɓori annabi Moussa ɗon e tufnde he. seydi Sar mi salminima lawol gongol mi weltima no feewi kadi e namdal ma. joni noon noɓe jaɓɓori annabi Moussa ɓe hoddira Allah malaikaji duusi Moussa ha jetti e tufde Firawna. woodi noon soyniɓe mbi i wonko niwnartode wonko ararto goɗɗo ndar wi aha kay wonko ararto ene ara elle ko yimɓe goni e fodde ay malaikaji ɗi gaddimo kono Firawna ne jasɓe ɓe jiyata malaikaji ɗi ko malaikaji ɗi duusimo ha o yetti e tufde he eɓe tawa ko annabi Moussa jogori waddude e Firawna ko fof malaikaji ɗi dari dara kamɓe gaddimo e hoddiro Allah Firawna ƴettimo nde watulaɓe ƴettimo gaddani Firawna ɓiɗɗo o e hoore mum elle koko longina ko kañum ari ƴetti jungo mum nanni e hunuko annabi Moussa tutade keddi e jungo mum moomi e yeeso mum e hoddiro Allah e bawɗo mum ɓiɗɗo o selli ɓiɗɗo o haaltano watti haalde kadi ko enen mbiyata handicapé sa yimo tan andat o sellani way kono no mbiyata neɗɗo kangaɗo ni tan ko noon o wayi eyyi nde o moomi tutaɗe annabi Moussa memi ɓandu makko tan o selli o wayno o meeɗani wondude hay hunde ni ɓe nawi guel annabi Moussa heeɓi tiwi joom suudu mum o joni jaggol guel ɗo ɓinguel jogoɗa guel ene wawi o nafta en walla joguitudemmo ko ɓiyen mine ma ɓayde en dañjani ɓiɗɗo nde wonno ɓe meeɗa dañjude ɓiɗɗo kanko Firawna e Asiyatu bintu Mazahim ɓe meeɗani dañjude ɓiɗɗo e on ɗon saaha o wi yo jogomo ene wawi Moussa nafoyaɓe janggo walla ɓe jogomo ko ɓiɗɗo hakkude mabɓe ɓayde ɓe dañjani ɓiɗɗo o haalni ɗum annabi Moussa haalni ɗum jafo ɗon Firawna haalani ɗum Asiyatu bintu Mazahim Asiyatu jaggi Moussa nawi ɗum Firawna ruttima e piliyanu mum to wawno joɗade e nder galle mum lamorgo mum jooɗoyi toon omo jogui batulaɓe gaari e makko ɓe mbi Firawna an kam aɗa hooli guel ɗo cukalel min de min pamani guel ɗo cukalel est ce que wona guel ɗo cukalel woni biyano guel ko kanguel ittata laamu ma te kadi sa yejjitani de wileɓe kalanma ɗum mbima so guel ari ko kanguel fof ɓurata ɓadadema guel wonata ko cukalel ɓadiguel ma te guel ari joni e galle he aɗa faami ɗum o wi an noon on kaali gonga on kaali gonga guel ɗo cukalel noon guel holnaki ɗon tan o fayi Asiyatu bintu Mazahima cuddiɗo makko o e on ɗon saaha kanko Firawna o yetti o wi Asiyatu cukalel guel de yo guel ar guel ware sabu min mi hoolaki guel Asiyatu wimo an de feere ma boni sibi maayo yeehi ha watti jibinande me ɓiɓɓe kadi oɗo ɓinguel ma dewel guel ɗo meeɗa sellude an guel ɗo cukalel ari sellinanima ɓiye mbiya kadi aɗa waɗa ɗum kadi an mo mbiyeɗa ko ɗo henna oɗo anda to immi tan ko nder maayo anda fof to immi anda to jeeya o kay waɗataki o kay ko min jogoto ɗum e on ɗon saaha kanko Firawna o wi ɗum noon yaade makko min mala makko haaju an hen toon en jii hadis naɗa sallallahu alayhi wa sallam goto o wi Firawna addanimo mayde e keferu ko ngol ɗo konngol ɗo o wimo Asiyatu yaade makko min mi ala e makko haaju sinno o wiyano noon o gonɗinayanno Allah haade makko mayde kono ngol ɗo konngol haɗimo gonɗinde Allah en jangi ɗum e hadis nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam joni noon e hoddira Allah Asiyatu nanguimo sali o ware kanko Firawna o rutti e golle makko ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma jokken golle yo Allah dandu en haalde woni konnguɗi ɗine saabo wasde men golle men nde tawno neɗɗo julɗo ha hande e oɗo aduna hande mo gonɗen wonɗo gonta julɗo moƴƴo won konngol gotol ngol kalata bonnanma golle ma foof bonnanma gueɗe ma foof yo Allah rokku men fahamde yo Allah rokku men nande ceerno Khalidou ɓiɗɗo ari ha e nder galle Firawna
ɓiɗɗo ari joni ha e nder juuɗe Asiyatu nanguimo holko ɓe jokki haaldude kanko e Firawna. eyyi kay Seydi Sar mi salminima laal gongol eyyi aha Asiyatu nanguimo nde Asiyatu nanguimo Asiyatu arti e Firawna wi joni ƴeewen muyninowo saabu ɗum ɗo ko ɓinguel keccel alay saago o daña muyninowo. Joni noon nde o nangade yummum annabi Moussa ene jogui ɓiɗɗo goɗɗo wiye Mariam ko mawnum annabi Moussa ko kamɓe jiidi yumma e baaba. Yummum annabi Moussa noon yamirino Mariam o yo rew e mabɓe kala ɗo Moussa tolni nde wonno kamɓe gondi wuuro woto ko leeɗe tan leegal ngal to o weddimomo toon wona yirlade maayo he ha mo yirlo e nder maayo he ha nde Allah yamirno yo yetto tufde nde o yetti tumde Firawna kono kamɓe gondi e wuuro woto. Joni noon gulali mbaɗi cukalel hoccama nder ndiyam ɗum yettoyima yummum annabi Moussa nde ɗum yettoyi annabi Moussa yummum annabi Moussa jaafo ɗon yummum annabi Moussa wi mawnum annabi Moussa o Mariam ya rewidoɓe kala ɗo ɓe jogori nannude annabi Moussa ya beele aɗa anda gara kabrami kala koɓe jogori waddemo ya ganda kala ɗo jogori nadde ya ganda. Joni noon banum debbo annabi Moussa mawnu nana rewi e mabɓe koɓe kalata ko fu ene tawa yeehi ha ala ko heddi aɓe ƴewanamo muyninowo ɓe noddi muyninoɓe ene mbayno leydi gari kala muyninowo garɗo on noon saaha so rokki annabi Moussa hen endu annabi Moussa salo ɓe gadda goɗɗo kadi rokkamo endu o salo kanko annabi Moussa. ɗum juuti noon banum debbo annabi Moussa o woni Mariam o wi on garata mi tindina on debbo mo ganduɗa mbeɗa ɗamini on so ari omo wawi jabde ɗum sibi on ko neɗɗo laaɓɗo kadi ko neɗɗo belɗo kosam o heewiɓe o muyninoyi kono kala mo ƴetti jaɓat endu makko mbeɗa ɗamini on so gaddi ɗum tan ene wawi o jaɓa endu muɗum. E hoddira Allah ɓe jawi ɓe mbiye bisimilla ɗum noon ya noddoymo o ara min ƴeewa so tawi omo jaab Moussa ma jaab endu makko. Cheikh Abdoulaye Sarr ko ɗo kanɗeten yewtere nde ɗo ɓe nodde yummum annabi Moussa haade mum arde ɗo inchallahu taala ko ɗo kanneten so Allah hokken hawde e janggo jokken nde on ari nde holno ɓe mbaddi e makko hakkude makko e annabi Moussa e hakkude makko e Firawna kanko debbo garɗo o yummum annabi Moussa holno ɓe mbaddi jokken golle ɗe so hawri e welede Allah. Seydi Sarr ɗum noon konngol artema yo Allah hokken hawde e janggo jokken golle ɗe ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalid Abdoulaye Sy. Seydi Sarr mi salminima mi duwanimama ko gonoma mi duwanade judde balɗe moƴƴuɗe battene yo Allah barkin ɓesgu ngu yo Allah hokkuɓe kadi foftindema yo Allah hokke ñamde bakke mabɓe yo Allah lowɓe gandal ha heewa anne yo Allah loowe cellal ha heewa nde won noon gurdam ma ko nafoore wonande dendagal fulɓe kala. oɗon jarlo oɗon jaafo Khalid Abdoulaye Sy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yima bengolle na yo denga me jamajibine de boroda winde yima bengolle na yo denga me jamajibine de boroda winde julde jude mando bodmanta annabi a jarama Seydi Sy ceerno Khalid golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi musidɓe tedduɓe ko enen tan fulɓe goni ɓe gadoraki yobde debbo ne muynina ɓiɗɗo kono to banggue arabeɓe to banggue leƴƴi goɗɗi enen gadori sa jibini ɓiɗɗo joɓa neɗɗo goɗɗo muyninan ma ɓiye hande no neɗɗo yoɓirta neɗɗo woni porteur en rondonoma reedu ha jibina keeɓa ɓiye saabu hande eɗen gandi nayi aduna he nayi aduna ha yeewi ɓe mbiyete ko femme porteur en ne jogui rewɓe ɓen ko luwateɓe deedi mumen gorko ndiyam mum nanne debbo taw wona to banggue ɓe jokkodiri lelde debbo wona reedu
so jibini o heɓa ɓiyiko kono kanko ñamminta gasa o yoɓa o heɓa ɓiyiko wona nden ene wonno yoɓeteɓe ne muynina ɓiɓɓe koye ndin sifa ene noon en gadoraki ɗum no fewi ceerno Khalidou a jarama golle ma jooɗi peewi beltanama no fewi ndeysan yummum annabi Moussa ɗo kala yumma en beltiniri ɗum ɗo henna en duwanima ɗum ɗo henna nde tawno yumiraɓe ngala lomto kala gurdaɗo yumma yo tinno yummum saabu eɗen gandi wonko annabi sallah ah sallam haalno hen ko heewi mbaɗenen yumiraɓe men mbaɗenen yumiraɓe men mbaɗenen yumiraɓe men enen foof awdi men ko ɗo funni en ha peeñƴen yumma ko hunde mawde ko ɗon aljanna woni tinnoɗen mabɓe yo Allah renen ɓeydana men jaam musidɓe tedduɓe aadi men ko janggo so jomiraɗo haaji ha ɗon ɗo bandiraɗo debbo o haali mami tindin moon belɗo kosam bawɗo muynindemo nde ko yumma annabi Moussa ko ɗon jokkireten janggo so haaji jomiraɗo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon Sar Abdoullahi Sarr Ndulmaji Dembe Wudduru ha fayma Tigguere e dendagal jimmiyaɓe banggue kayiraɓe kala calminama juurama jettama kono ne kadi koɗo meɗen ko ceerno Khalid Abdoullahi Sy gorko mo sorigo karallagal to ko musidɗo men Seydou Abouba mo luk Seyba gorgol dane welde nde ko musidɗo men Ousmane Ly gorko mo dumga aadi min so jomiraɗo haaji ko janggo ɗum noon ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musidɓe tedduɓe lifamonidata allalayedama ganyamo ganyeda ko ɓurɗo winde lifamonidata allayedama ganyamo ganyeda ko ɓurɗo winde ngabbani dow kamo hasno yademo sonamo ha